eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko salmodirde e moɗon e juuɗodirde e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamina kala nde pinɗen eɗen ƴeewa maslaha jangde mon no yarata kadi ko nde ɗo feeɗa kadi jiɗmi gollodirde mi ƴeewa no wayata o jii ngal ɗo alluwal gila puɗɗen ha ñalawma hannde o en jaltani ndeɗo windande fatiha ko ɗo yalti cimoje goɗɗe ɗe fof so ndendi ko ɗo ɗe jalti qur'ana o dow ha less ko ɗo yalti defte ɗe e hewde bindi ko ɗo ɗe ƴoogi ɗum no wadde ngal alluwal ngal sa wawi ngal ena wayno dendagal limto gonɗo e qur'ana dow ha less a wawi joni noon waɗirte dani henne ko ha ɓallo tan haqqillaji meɗen enen jangoɓe nde wonno ko jangde addi jangguinowo ne wonno tan ko jangowo o eggi o wonti jangguinowo wadde wiya ko jangguinowo e jangowo e ko jangete ko noon ɗum renndintaɓe ɓe ganda koɓe janggal ko holɗum so qur'ana so arab so pular so français so anglais kala ko wiyete ko jangde tan ɗum ara lomba hakkude mabɓe ɗum wona jangede so wawama hutore ɗum saabi noon aɓe mbiya onon jangoɓe ɓe teskuya mon yo heewat eko watte kala ko jangumi mbawmi gasi somi hawroyi e ko wayi noon taw ɗum annata kam ñande wonde ala ko woni ngal ɗo alluwa hay hunde ka a janggano ɗum saabi noon kanko janguinowo o waɗanma dani yenne beele haqqille ma o wasa woɗɗude ɗum ɗo tan woni allif gasi kala ko jiimi ko wayni ene wiye allif gasi ay ɗo ko baajorɗo ko nde ɗo toɓɓere wonde less nde addi ha wiya baajorɗo ay ɗo ko ɗiɗi mbaɗɗa dow ga ɗum waɗi saabi wiya taajorɗo wadde a faami juburu ba e baajorɗo ko gootum ɗon a faami juburta e taajorɗo ko gootum ɗo ko hun endu tati mbaɗɗa dow gasi ɗum waɗi kanko janguinowo mo nde wonno wi ko ha paama tan ɗum saabi nde ɗo windande ɗo windira tan ba ay ɗo windira ta ay tanen ɗo windira sa mbele tan ɗe tati mbawa taskadeɗe tawde allif o heedi bange on saaha mbawa andude ndeke allif jowiɗo allif taƴƴo tiginte fof so rendi nani tiginte nani fof so rendi yaltani allif oɗo jubru ba nani jubru ba e baajorɗo ko gootum ɗon juburta e taajorɗo ko gootum ɗo ko sun endu ko ni tan wayata joni noon ɗo kadi tati nanduɗi gadda ɗo ha mbawa ɗum serdude ayde aɗi nandi ko nandi ko o addantuma beele ɗum haqqille ma yawa ɗum yawde yiitude ay ɗo ko jaa tongu toɓɓere nde ɗo ko less wonata less wootere wiye jaa tongu ɗum ɗo wiyete piccuɗo gasi wadde jaa tongu mbiya piccuɗo ay ɗo ala toɓɓere ko ha tongu e piccuɗo gasi ɗo noon ko toɓɓere nde ko doni waɗa innira ha
tongu piccuɗo ay ha toɓɓere nde tongu nani wiya ha tongu wiya piccuɗo gasi ɗone waɗira ndani henne ko ha foftinma wawde seedude hakkude ja tongu e ha tongu e ha tongu ɗon so ɗiggi hankadi nden majjere a yalte e mayre o addanma hakkude deel ko ɗo woni deel so toɓɓi mbiya ɗum za deel ay so toɓɓi mbiya ɗum za deel so toɓɓani mbiya deel ɗo so ɗiggi hankadi a yalti e majjere hakkude deel e za deel oda kadi ɗi goɗɗi nanduɗi ara ay ara nani ene nandi e zeyyin ay ene nandi e zeyyin wadde ko haqqille ma anda holko woni ara holko woni zeyyin ko serdiɓe ko toɓɓere nde waɗa hen wiya zeyyin soɗo ala hen wonti ara ɗon kadi yalti o addanma ɗo henne sinara toɓɓani sintoyɗo piccuɗo toɓɓi ko nandi ko o addi o ɗakkodir ɗum beele haqqille ma wawa famde ɗum ɗo ɓuuri yawde so wayini ko sinara e sinide ko gotum sintoyɗo piccuɗo e sintoyɗo ko gotum kadi gasi o addanma hakkude sareedu e daareedu ay daareedu nani piccuɗo woni hen wadde ɗo ko sareedu piccuɗo daareedu piccuɗo ko toɓɓere woni waddi ha wiya daareedu toɓɓere nde addi wiya daareedu ɗo ko sa reedu piccuɗo daareedu piccuɗo ɗon kadi waɗira noon ko ha mbawa sennude hakkude saado o e daado o gasi kadi adda ɗiɗi nanduɗi ɗa koyngal ko ni wayata toɓɓa noon mbiya za koyngal ay nanandi waɗirandani henne ko haqqille ma wawa sernude hakkude ɗa koyngal e za koyngal gasi o gayni ɗon o addanma ko wiyete ayna baaliɗo piccuɗo mum ɗo ko toɓɓere nde ɓeydi hen wiya gayna baaliɗo wiya piccuɗo wona yide ko ha tan haqqille ma o wasa woɗɗoyide sikka ko jangata ko no heewi taw hawani ko ha tan mbawa sernude hakkude ayna baaliɗo o e gayna baaliɗo piccuɗo ɗo noon teskuye wona ɗo ɓe hen ko ni mbaɗata o wona fa toɓɓuɗe maɓɓe wootere ɓe hen ko wootere dow ɗaf toɓɓuɗo les wootere fa toɓɓuɗo ɓe noon ko ni mbaɗata ɗiɗi dow wonti ɗaf toɓɓude maɓɓe wadde teskuyema deftere ñangata nde ayi ne waɗira nani tan wadde ya andu ɗo wonti fa wona ɗaf tawi waɗa ko wootere dow wootere les andu les nde wonti fa nde dow nde wonti qaf ari ardi wadde ɗo teskuye wona ɗo hakkude fa e qaf ɓe ko ni waɗita fa ni woni qaf maɓɓe ɓe noon ko dow woni qaf les wootere wona fa ari ardi mbasa jiibde haqqille ma o ɗo noon hanka wonti gotel gotel ay keef ko gotel ay laamo ay fillaki miimo o fillaki ay nuuno ay o fillaki ay he'o o fillaki ay wowo o fillaki ay yaa'o ko jubri yaa woni les woni yaa gotum gasi ɗo so ɗiggi tan ko janganoɗa ko fof ari ardiɗo hankadi jangdema ɓurata weɓandema sene masoye ɗo tan masete ma woni portal dow wala les wala tural wala ɗiɗi dow ɗiɗi les walla sudda walla kowal walla poolle o tan hirloto ɗe tan masete ala goɗɗum ɗe tan jamireɗa jangaɗe no moƴƴi teskoɗaɗe no moƴƴi mbawa andude ɗe kala nde kolleɗaɗe mbawa andude mbiya janguino ɗeɗo fof
ɗe tan janngata, ngannda no ɗe janngirte, ngannda no ɗe bindirte, kala ko winda e majje waasa tampindema e lorde ma. So masɗe ɗe ngari ko hen tan rewata. On paami ɗon Allah ngal nan ɗon. Ɗo noon jeytunan kan noon jangde nde fuɗɗima hankadi. Wino on wonno ko dental diine ngal ɗo joni heerurima tan jannginde sharia o e kooka so aroyi waɗe toon, e daaka so ari waɗe toon. Gasi o ngalɗa ko dental journal, kako nangitimi e journuji ɗe lombe ɗon. Gasi ngal to ko dental janngoɓe limto pular ɓeyne so ngari mbaɗne alluwal bange certa hen. on noon ko ɗo woni alluwal moɗon janngoton, ɗone so ari arda e mbaadi muɗum yetto on. An noon janngowo o andi ko jiɗɗa janngude, so pular so qur'ana ngara, walla ko heɗade journal welma ngara, walla ko sharia tafsir qur'ana so yontoyi koraka ka, walla daaka yen kawroy hen ko watte e daakaji ko so nanguitoyama to lombete ganda. ɗum noon wadde waɗirani tan ko ha ganden gole ɗe ɗe cettinama ha ɗe laaɓi cer. dental diine heedi bange, journal heedi bange, pular jangeteɗo heedi bange, alkule qur'ana arab heedi bange. Anon garowo andi ɗo jiɗɗa jeeyede hen, gaddora temedde ma 4 ngara bindoɗa nanneɗa. kala lewru maydu noon ko temedde 4 mbaɗata hen, wona dokkal ko jobdi jobɗa aɗa janga. a rokkani min ɗum ko tampere tampetede hende, e courant codateɗe heno, e connexion codete heno, e barmeji ɗi ko maɗi ñama gandi ɗum. ɗum noon wadde wiya goto kala waɗa temedde 4 jinga ɗon, walla an ɓurɗo wawde wadde o mbaɗa ko ɓuuri ɗum, jingana jangde e jangoɓe. okoy wonɓe youtube ɓene jangoɓe toon ɓene foto punten koye meɗen, alarbaji yo mbaɗe hen ko nafoore ma e ballal ma e jingere ma. on kay wonɓe kadi facebook ɓene hoto punten koye men mbaɗen alarbaji meɗen. on kollama numéro o ko 00221 77 906 14 81. mbaɗon hen kono jingire jangde. ɗum tan mbiwami wiide on alluwal ngal kadi ni mbaɗe han kadi peeje kadi ƴeeɓe peeje tan jaaha jangde nde ɓuura ɓallade on, jawon yiide ko jangete ko, jawon famde ko gollete ko. ɗum ɗo kadi ko ni kadi woni ñalawma hande o, ko jinno wadde kadi ekko e muɗum mi ƴewdo haade mi woɗɗoyde. so tawi ɗum feewi mi anda feewi, on saaha noon son garoyi noon ko ɗo ɓuuri welde jangguinirde, taw Allah ɓalli kam mbeɗe winda oɗon jiiya, mbeɗe masa oɗon jiiya. ɗum so tawi tan ka haqqille ma ene seeɓi tan, hono hojom mbatta yiide bindi, mbatta janngude, mbatta windude. ɗum kadi woni jamma hande oɗo jinnon kadi hollude on ɗum, gandiren noon, paamiren noon jangde mon noon. onon jangoɓe ɗum ɓe, jangoɓe pular ɓe, ɓen mbaɗana ko doge 2. artuɓe wiɓe jiyata hay batte ɓe ene gartire natti, ɓe mbaɗana rogere less, ɓe dokka ko aset, alet, altine, talata, alarba, e ɗo balɗe ɓe dokka. wo amma noon taroɓe ɓe dokka ko aset e altine e alarba, ni lengo lelnira. dental diine noon kangal ko wiyete hettorde ko, ɗum ala ñalɗi, ala tan. wo amma noon koko so yontoyi darsuji kewɗi dartine hen ha mbawa dañ tafsaji ɗi ɗi pawe hen. oɗon mbawa heɓɓade ɗi, oɗon moftaɗe nder moftirɗe moɗon. aɗi gara toon oɗon gandi adanno o majjani ɗum, o majjani no golle ɗe mbayanno toon. so daaka kadi yontoyi kadi oɗon gandi no wayanno. kala gonɗo dental diine majjani lowdi muɗum no wano. wadde an garowo o
adduma ko heɗade e naftorade hay batte ma hoto wontoon sona jungo ma tan yonta gadda ko mbiyeɗa ɗum woni haajuma an so min ngari minen goloto an a gollaki ka gollanteɗo wadde keeda tan e gollanede so golle junti jettoma mbawa dañde kaɗa janga mbawa dañde kaɗa heeɗo so journal gonɗa so yonti min nanga ha feewa min nanna ɗon gara tawa ɗon keɗoɗa gasi pular jangata gara ɗo pular ɗo tawa ɗon janga alkule pular jangata jaha toon janga an garawo o noon indema yettode ma kalata eɗo jiɗɗa wonde ɗo joɓa naata joɓa naata joɓa naata joɓa naata ɗum to woni gollal ngal wona goɗɗum wona politique jangde ala politique ko a janga tan mbawa ala fañoyagal jangde ala fañoyagal ko janga tan mbawa ceerno mbawa tan ko arta so fini adda windande haalanma gayni ko an jogiti jangde e windude o hollima no janginirte o hollima no windirte o hollima no mbawata wadde ha janga heddi ko janga mbasa jenginde hoore ma a waɗa hen jawdi ma tawa janggani ɗum ko funtude hoore ma ƴettu jawdi ndi walla noon gona garɗo a janggani kono ka jiɗɗo wallude jangoɓe ƴetta ko mbawɗa aɗa duusaɓe janguinowo ne duuse ne walle o wawa wonde ɗon on kadi mbawon jangude son jangguini on mbawi mbawon janguinoyde woɓɓe wonno aduna ko non wayi ɓeɗo hande jonta janguinde janggo ɓe gummoɗon woɓɓe taw garoɗon janguina so tawi fof en janggani noon so yontoyi ɗum yontoyi janggo e jaam ɓiɓɓe men janggani ko onon janguinoɓe heewɓe gacci janguinde ko saabi ɗum ko onon janguinoɓe heewɓe hetti janguinde ko saabi ɗum ko onon o gaddat ɓesguji mon yo janggu donko rokkude ɓen kono jooɗoro ha janguina ɓen kaaɓa ɓen ñalla wiyede addu ɓe ngala koɓe gaddi koɓe totto ɓen ɓe ganda e koye maɓɓe ɓe egga ɓe paye banggue goɗɗo ɓe jaajoɓe on saan mbi min janggani mi ɓesguya min janggani onon min janggani ɓesguya min janggani ko onon so mbaɗi tan peeje on dokkiɓe koɓe jooɗori ɓe janguinat o gaddi koɓe ñaami koɓe ñimmini koɓe ɓorni haajoɓe oɗon daranoɓe hen ɓe tampata yaade ɓe ko ɗum ganduno ɗum ɓe jangi ɗum ɓe mbawi ballonɓe hen yo Allah hokku en nande e famde e gollude numéro nanɗo gandimo ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa li mo français o jiiya whatsapp o gara kaala indema yettode ma eɗo jiɗɗa jeeyede ɗo gara kaala ɗon joɓa ɗon mbaɗaɗa ɗon so yonti tawma ɗon yo Allah wallu en nande e famde ɗum ɗon école hande mbaɗ ɗum école mbaɗɗum hande mbeɗa ƴewdo haɗen fuɗɗu yaade gollal ngal taw wayano jimmini kadi ganoyen donc allugal nani ko jiiɗi winduri ni heeƴi hen seɗen binda ɗon jiiɗa mbeɗa winda toon mbeɗa winda oɗon daara mbeɗa winda oɗon jiiya mbeɗa winda so pular mbeɗa winda oɗon daara so arabe mbeɗa winda oɗon daara wona ɓuuri foftinde on ɗum waɗi ne walla en ha mbawen dañde on kadi jangde nde ɓuura weeɓande on jangoɓeɓe kala nde pinmi mbeɗa ƴewana on peeje holno mbatton ha jangde nde ɓuura weeɓande on alhamdulillah oɗo ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam